Sura nawni. Ben Sura maapike. Wonɓe gaɗa e gaani noddaama. Moccayɓe noddaama. Tuttayɓe noddaama. Fiɓayɓe noddaama. Pikayɓe noddaama. Sura ndikkaali. Miɗo imminde ma an Hamdallahi. Yaw wi'a Ben Sura. An a waaway ñawndude Sura. Mawɓe. Min mi waata ñawndude. Mi anndaa fii lekki. Fus min mi waata ñawndude on. Hamdallahi. Naam. Hiɗa sikka ko doole ma wurnu ma haa o saa'i ɗo? Oy. Ka hiɗa sikka ko bawdi ma? O'o. Ɓiɗɗo gorko, wata o jaɓu maɗɗagol mi waawataa. Maɗɗo mino etoo. Na geli. Na geli. Yaw wi'a Ben Sura an a ñawnday Sura. Mi yiɗaa non yaa lanndito. Awa. Yaa mi waɗa no maakirɗon non. Awa, awa. Mi nanii ko maakuɗon kon. Ko darnu ma hannde kadi. Awa. Aduna on no yiltondirde. Aduna on hewtii ko welana woɓɓe. Hewtii kadi ka woɓɓe wulla. Ɓay ɓaawo ɗoo seeɗa, woɓɓe wulluno, woɓɓe kadi jali. Awa hewtii kadi ka woɓɓe jala, woɓɓe wulla. E bawgal Allah. Ɓay sattataa haa satta, haa lutta. Ɓay si lanniraali, welo welo lanniray mayde. Goɗɗum e mum woopataa. Si Allah jaɓi, bawgal Allah ngal ari. Sa yii Sura mo an ka waali, si a yii Sura ko waali, Allah a wasiyo. Ko jiɓinmi non, ko honno kanko, kono ɗum ɗo, ɓayna pellet Allah na tagaaɗo. Ɗum ɗo min mi anndaa no mi fuɗɗito. Baaben Sura. Naam koto. Baaben Sura. Naam koto. Fonti jom newre juuɗe ma ɗe. Ino fota? Hon? Newre juuɗe kolli ino fota? Ko mbiyan ɗi fotata? Accu tun mi yewte. Mi yewtike ma. Mi yewtitike ma. Arsike ma on. Yer ko haaɗi o haaɗi ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala on, o ɗaanaaki. Allah subhanahu wa ta'ala on, o hejjita hay e gooto. Hay gooto o hejjita. Ko yeru ko o jonnu ma o, anndu ko yeru ɗon arsike ma on haaɗi e mum. So annike ma, okkugol ma 1 million, huunde fawata ɗin 1 million ji. Ko o jonnira e ma ɗin 1 million ji, ko ndaarugol si tawi woni hiɗa yondini, gonɗini mo. Kono si a yondina taguɗo ma on, a gonɗina taguɗo ma on, a wii ko okkori kon ɗimmo ma, haray an kadi ko ɗum faala. Ko ɗum ɓeynata miile. Miile non, ko sonjata bani Adam. Ɗum ko nini ko ɗum woni en sonjude. Sa mi yewtinoke ma, mi yewtike ma, mi yewtike ma, mi yewtike ma. An e paykoy koy, on fotata arsike. Arsike maɓɓe on, Allah waɗu mo waɗi acci feere. Arsike ma on, Allah tagu ma on, waɗi mo feere. O kafidata, on fotata, on fotidata. Habuna, heɗo lan, heɗo lan, heɗo lan. Koto ko fii mi wi e heɗo lan. Ko Sura mo an, bajjo an on, ko on nawni. Mi nani. Si on ɗon nawni, miɗo haani yewtudugol ma siɗa anndi karamokoojo. O yawɗo hanki moccani mo, ko min immini mo. On ɗon waawata ɗum ɗo. Hannde ɓurtu. Jooni non. Hannde ɓurtu. Nawnaare makko nden, ka woni sombo mum. Ko an woni sombo mum. Alaa ko ƴettira jonkun. Aɗa anndi jonkun haa hannde, hay suntore o naataali. Ƴetta mo inna aɗa yaawa mo hollude goɗɗum e ɓunndu. Ko non. Kono koto, min kadi ko bajjo an on non. Ko foti si mi heɓii ka mi golla, mi holla mo. Wano dingira nayi an on. Hannde, Sura, himo anndi. He? Jawdi ko mi jogii kon fof himo anndi. Kono koto, miijitii Sura mo an ɓurɗo labeede on ka hoɗo ɗoo, si on nawni. Ɓurɗo fotude on ka hoɗo ɗo, no waalori non, no fewndori non. Haray min ben sura mi aanaali koto. Ara aanaali. Ɓe wi'i, ko anndi ko woni jogagol kaŋŋe? Hiɗa anndi ɗum? Ko fii no ɓe nayi, kaari no jogii kaŋŋe. Hiɗa anndi ko woni ɗum non? Ko si mo mari kaŋŋe ko siya keɓɓe on tafata ko. Na kaŋŋe ko siya keɓɓe tafata ko woni goɗɗum. Kaŋŋe ɗen, ko ko nafitorta nafa julɓe Allah ɓen fof, ɗum woni kaŋŋe. Huunde nde si ɓe wi'i ma ko kaŋŋe, taaro nde mari nafa, ɗum ko kaŋŋe. Kono sura mo ma a waɗii mo ñuuƴi, ngangu, ko memi o ñolay. A faami? Jooni non an a waɗii kaŋŋe maa ɗen ñuuƴi, ngangu, ko memi o bonay. Sabuna sura, yimɓe yalti fii makko, an ben sura ɗa jooɗii kitip, wi'ɗa o jombetaake. A naadi e noppi jinkun haa jooni jinkun jaɓataa jombeede. Koto. Nawnaare nden. Min ko addunoo lan ka maa. Nawnaare nden ko an yettoto fii mayre. Jento lan ko addunoo lan ka maa, ko yen yewtu faamondiren. Kono ɓay mi tawii ɗi mi woni wolde ɗin e ɗi wonɗaa wolde ɗin koto, si tawii kadi non a wonii mone ko mi heɓi kon jawdi, haray ɗum yo mi anndu. Kono koto, koto habbo lan, koto accu, accu. Koto accu. Enen ɗiɗo ko an muyni accanin. Habbo lan. Ko no mankirimmi ka hoɗo? Fus alaa ko lellirmi. Jawdi no mankirimmi ka hoɗo? Fus alaa ko lellirma wiimi. Honno no mi wonata mone e jawdi maa? Koto ko ɓay jiwan on no nawni na ɗum wonɗaa yewtude ɗo. Yewtan inna ɗo, miɗo anndi karamoko moccoowo ka woni. Mi yahanay mo. Hay si ɗo woni ɗo haa Lumba Male, e yahay. Ko defu ma naɓugo jungo ka ɓunndu. Ɗa anndi ka ɓunndu, ɓunndu ndu ko duuɓi jeeluɗo ɗo. Kono koto. Fay ko yaagal men en fiji ka Kono koto a yi'i ɓiɗɗo baylo ɓen, kamɓe ɓe golli ɗon ɓe heɓi. Eyo. Ko ɗon non mi faalno ma yew. Kamɓe ɓe golli ɗon ɓe heɓi. Mi wi'i. Min kay miɗo du'a haani gollugol ka hoɗo ɗo gooto haanaa lan ɓurde. Mi yewtike ma woni a faamaali. Ɗa hawjani arsike ma. Koto. Ɗa habbo lan. Habbo mi yaa miɗo mari nawndo. Mi wi'i. Kiikiiɗe. Mi yewte fii no heɓira lekki. Aw. Kono mi yewtete fii a nan. Koto. Koto. Min ka hoɗo ɗo mo mi neli fii mo aray. Ko mi faala a yaa faamu. Ko honɗa waɗde ko wonaa ko waɗete. Koto. Arti abbo lan. Koto a heɗoto lan. Arsike ma on. Arsike ma on. Miɗo mari nawndo. Ɗa wuuri a hendoto arsike ma on. Mi yewtiima, a nananaali mi. Mi yewtike ma, a jaɓanaali mi. Ella o alaa. An e jooma on. Lan heɗi on. Allahu nde ni jaɓi. Ara e haa kadi tawtaani. Miile on moƴƴaa fes. Banu Adama, yeru ko heɓuɗaa on yondinoro ɗum. Ko heɓuɗaa on yondinoro ɗum, ko arsike ma on non. E awa, mi heɓii annde. Mi anndaa honɗo nden annde hattanta lan. Fii honɗun non nden annde? Hino jooni, ootii fewndii ɗoo. Mi waawataa ñawndugol. Mi anndaa fii mun. Jooni non, ɓe innii lan ko maa mi yaale, min na hila waawi ñawndugol mo. Ɗan anndi non, Baaben Sura, ɓe yiɗaa men. Ko honno mi waata mi yaha mi fewta e maɓɓe e kan haala, min na ɓe lawaa ñawnde on ɓiɗɗo maɓɓe? Ko ɗun ɗon maapinii lan. Honno mi gerdata? Honno mi watta aduna an on? Ɓayle hino yoo, hino yoo. Ɓe innii lan ko mi yahu min na lawaa mo ñawndugol. Ɓee ɗaa yoo ɓe yiɗaa men, ay ñallal gootal. Honno mi watta ɗun ɗoo? Ceerno Suleymaana. No waawi fande Sura? Na? No waawi fande Sura? Ah. Tigi tigi on. Alhamdulillah. Yettan. O ko yiɗa waɗi wo, yettoore Allah. Naam. Kono ko yiɗa waɗi wo, Naam. ko yettoore Allah. Heɓuɗa ko moƴƴi, Naam. ko boni, Naam. ko a yetto Allah. Naam. Mo heɓirta lekki mum o, min tanƴinaaki tan. No Cunne Suleymana ɗo, Naam. ko gaɗa kiifi o yiwi. Haani ŋalaw hooloraaɗo gaɗa kiifi. Si on ɗon hunnanaali, Naam. Haray, Naam. tigi tigi on, Naam. ñaandu o heɓaaki tan. No heɓirta sabu wonanoo mi sabu lekki makko heɓo, Naam. yiyaake taw. Jooni noon, kiifewol to, Naam. na neli e Ceerno Sikutu. Ni karama ko Sikuti ka. Mi anndi ɓe. Na wi'i ɓe aru kamɓe kadi, ɓe ndaara si tawi ɓe hunnano. Acce hakke, e ley konngol mum, si o newnanii lan. Naam. Mi yewta on ɗo. Naam. Gasa moƴƴana en fof, ara e moƴƴangol ɗum. Machallah. Naam. E dow bawgal Allah, waaway ñawnde o ɓiɗɗo. Mi inni e dow bawgal Allah, waaway ñawnde o ɓiɗɗo. Ko woni noon, sartiiji no toon. Abula. Ndallay. Naam. Ndallay. Naam. Anndi ko min ko mi yiɗaa. Naam. Ko yawri ɗum. An felliti ɗum. Anndi haa hannde. Naam. Wallahi na woni e bonde. Felliti. Min mi yawaaki o. Ko ɗum woni. Mi tanƴinaaki, mi waɗi on ko satti en. Haray, suɓi ko yewtataako. Awa. Nani? Awa. Anndi, wi'ugol lan a hunnan, a wonay sabu o immo. Wonay ko waddoyi en, si a ɓayi mi ƴettata fenaande. Hiɗa anndi? Naam. Anndi ko ɗum mi anndi. Kono? Mi ndaarata fii min e ɓen ma, min naɓuduno. Mi ronka ma sa yimi. Taƴa hoore ma ne fami ɗon nakoto na ɓandu. Ko min wi'i, e bawgal Allah, mi waaway ñawndude ɓiɗɗo mon e sartiiji mum ɗin. Si tawii min kadi mi lanndaaki on fuy. Naam. Fus mi faalaaka wonde on. Naam. Kono ko woni e sartiiji ɗin. Naam. So wonii on hunnii ɗum ɗon, si Allah jaɓi, ƴettanii on ahadi. Naam. Mi waaway ñawnde ɓiɗɗo mon. Naam. Ñawnda faaki, si tawi ko fii ɗum. Ñawnda mo haa o immo. Haa o immo, ndikka few. Ko non sarti ɗi? Ko go'o. Ko maa min jommindira. Ko maa mi jomba mo. Naam. Ɗimmun ɗum, o dingira mo Baaben Sura jatti on. Menen aliyatiimaaɓe. On non kadi, ko maa o wona sooko. Maa o wona juuɗe. Si mi faami yewtere maa nden, si a ñawnday Sura, o ndikka, o wonta no wonirnoo non, ko maa jomba. Fes. Naam. O hikki ɗon, dingira nayi on, o baaben makko jaɓi o e junngo mum, ko maa hetto. Maa men hetto. Ko ɗin ɗon ɗi. Ɗum ɗon si timmi, o ndikkay. O ndikkay fes. Si Allah jaɓi. Ndallay. A longinde lan ɗo ko taƴata hoore ma. Anndi a hunnanta, anndi nan mi oɗe ɗo. Si mi longini misil nden, mi longini Baaben Sura, a ñawnday mo, a ronki waɗoyde. Haray watte sariya ɗum, sariya mo goɗɗo waɗaaka ka misil ɗo, hannde wote. Gasi, mi jaɓi, mi jaɓi fes, waɗen. Tawi tun mi waawaali, waɗe. Mi jaɓi. Walla, walla. Jooni, mi waɗete hito. Nani? Lelande Baaben Sura. Men tumbondira. Awa, si Allah jaɓi. Men yewta, men ƴettitana feere. Awa, awa. Tawi woni men newondiri, ɓay ko ma men newondira. Nani? Awa. Inchallah, ɗa waawi jokku. Mama Koro. Naam. Subhanallah. O ko wi'a ɗo fof, o ɗo kadi no waawi ñawndirgol fina tawa mi tawi pellet alanaa tagaaɗo o ɗo kadi, donc o waawaa. Jooni noon o jaɓii mbuuɗi men ɗin, o innaali o waawaa. Mi jonnuno mo hay nagge. Anndi hari ko min haaldi, hari ko si o gayniino, mi ƴettay kadi be'i ɗiɗi, mi jonna mo. Kono yehi haa yehi, Ben Sura, ono ronkuɗon lan haalande ɗum hakkunde mon Allah. Kono mi diisinoke ma. Fii ka o jonnete nagge ngen, hari a anndaa? Ɗum ɗon hilan anndi. Kono fii be'i ɗin tawi mi anndaa, ɗo miiji mo jonnude be'i ɗiɗi kadi. Kono wa Sura, hiɗa anndi si tawi fii Sura foti wa fello. Min Ben Sura, mi immoto mi daro. Min Ben Sura, mi jaɓataa jiwo an o weeɓa. O yeebo jiɗo e gaño, mo kala ara ƴeewa mo. Ɗum ɗon ko pellet, en fof en jaɓataa ɗum. Awa accu. Ko kon diisaaki lan kon fii ɗin be'i ɗon, ko ɗum. O ɗo do, ɗum ɗon. On jiwo bajjo gudu be Allah okkinmi. Ɗum ɗon ko si mi ƴetti hay o dingira an nayi, mi jonni fii Sura, haray min ɓernde an waalike. Ɗum ɗon ko pellet, hiɗon anndi mi tawtay on ɗum. Ñamakoro. Ñamakoro. Haray ko piiji ɗiɗi woni mi ɗo. Siɗa anndi kadi, ñawndiroowo fina tawa hara ko moccoowo fiɓa tutta, walla. Awa, ɗum ɗon en laƴƴe si Allah jaɓi. Si mi yehi ko luumo e dimanche ɗo, si Allah jaɓi, mi ndaaray no mi gerda ɗum ɗo. Ɓaa ñawndeeɓe ɗum no ara toon ko saɗa lan na. Mi ndaaray, mi tefa, mi lanndoo han, mi annda kelɗuɗon kon to hikkori. O ara walla hara mi sonjoto. Ɓiɗɗo an bajjo gudude nawnay ɗo, maayira ɗo ni. Subhanallah, tutte kan ka hunduko mo. Miɗo arde ka koto nan. Awa, tutte kan ka hunduko. Miɗo ara ka koto. Wota ɗum ɗon maapin on si Allah jaɓi. Han mi yaha ka luumo. Min heɓi tawo ñawndoowo. Mi ɗaɓɓay si Allah jaɓi. Koto, koto, koto. Ko jiwo an nawni. Si tawi Sura mo an nawni hara ko ɗi wonɗa wowlude, mi senni Nulaaɗo min on haray mi tawtaali ma. Assalamu aleykum, Nene Dia. Mi wi'i min haray mi tawtaali ma. Ene, ene. Mi yewtete, a nanantaala. Mi yewtete, a jaɓantaala. Mi holliima, mi yewtike ma. Na woni Allah. Won Allah na bona Adam sakko inna. Kanko desitata ɗi fof. Kanko hollay ma ngal rewata. So o hollaali ma, o wonana ma sabu. Hendoɗa ko duwaɗa hendaade kon. Kono, ta futo mo a cippiraali. Ɓe baylooɓe ɓe guwata. Ɓe baylooɓe ɓe wonɗa iññinde. Koto. Koto. A jaɓi. Solaminu. Solaminu, hoɗo ngon fuu hino anndi Solaminu ko mocciroowo fina tawa, ñawndiroowo fina tawa, ñawndiroowo ceɓe e ɗaɗi. On ari ronki. On noddanii lan moccoowo ɗo. On ronki. Ɓe Lumba Male ɓen. Ɓen tigiri seenike ɗo, ɓe ndaari yo ɓe ni ɓe waawata. Ko tawata koto. Hiɗa waawi lan wi'ude ko bayloojo ɓii baylo. Ko ɓen arata ñawnda Sura mo an. Koto. Baba Sura. Ɗo jenti koto. Mo kala ko roni kon. Nani? Jooni. Jooni koto. E a wi'i sartiiji maɓɓe ɗin kamɓe, si ɓe ñawnday. Ko dingira nayi ka. A wi'i. Na dingira nayi fof ɗin. Habbolan. E ɗo. Nayi yeru ko mi ƴetti kon cuuɗe maɓɓe ko ɓe hettu. Ko dingira nayi mo jaɓuɗa o. Jooni habbolan. Ɓe hettu. En fottay. Min ko ma pini mi ko Sura. Sura. A nani ko min woni pooɗodirde ko. Si tawi o bayloojo o ñawndiima, a jaɓay o jombe? Awa min kadi mi jaɓi. Dingira nayi on ko woni tun non. Si ɗum araali e waɗugol koto. Si ɗum araali e waɗugol. Min e ɓe ɓii baylooɓe men seedoyay ko kaani.